weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jingue jeeri to awoynata to lojolo to ɓafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diaguiri to agrissa to sabbara to wulluram to helbira to ngappugu to senoyel ko on takkusan juuɗa ha to galle Amati Jane Thiam ha to galle Ousmane Won to Likseyba Goggole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie kene ɓuura 72 résultat ji taw ko bureau de vote ko fuɗɗi yaltude e oɗo saaha e nder jokli leydi Mauritanie kala seni noon holliri e ɗiɗo résultat ji jaltuɗi kala ko Mohamed Cheikh El Ghazouani gonnoɗo hooleji ɗi ndi jamtowo deuxiéme mandat ko kañum heedi yesso to pucci dogata to leydi Sénégal baccalauréat hitande hikkade e noon élève ɓurɗo gardude ɓurɗo forde kay hewde toɓɓe guelɗo kawguel o heeɓi 19 piccal 33 sur 20 o jangganno noon ko toon to Touba to leydi Mali colonel Azimi Goïta horejo transition leydi ndi o bismima o joddima en audience e ministère uji de communication de l'économie numérique tawi ko jeeyaɓe catala bitegal AES woni tigui alliance des états du Sahel to leydi Nigéria ko janguji tati mbaddi e ngo wuuro wiitengo Gouaza 17 neɗɗo wasi hen pittali mumen to leydi Maroc ne tawi tigui sunare mawde no fewi guila aseta hanki o jaltugol aduna princesse Lalla Latifa ko gonnoɗo joom suudu roi Hassan Den ko kañum kadi woni neni mum kanko wonno neni mum kananke woni roi Maroc Mohamed VI o yalti aduna ko aseta hanki o kedde Afrique jabbotoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Bothio habruji men jolam jaɓeri jeyeten koto leydi Russie ñento Palestine ha to Philippine bisimilla moon ketki hotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni jaaduno ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy Allah ne luɓiri ɗum gandal yoga e rafiji comiɗe e nder reedu neɗɗo ponnoɗe oppirede o rokkuma leɗɗe ɗe jalta ha laaɓa tawa reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum 17 ref yaltade ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum ko fadde 19 rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo onon ko kawisaji meehi sa ƴetti ɗum ko fodde 100 rafini yalta ma ha laaɓa waddete koye gawri samme gawri so ndemiri ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe e rafiji gorago ustoraɓe gorago yaw witade koye men e jippiɓe leece kala omo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa walla tikki ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni jiituɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy so tawi a famodiri ɗum kala leydi gonɗa e kala continent to gonɗa leɗɗe ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne dendagal rafiji mbawɗa wondude dendagal sagga joguiɗa kala so tawi oɗon maldana on jokkodiriri so leydi Mauritanie on ɓurodirta ujunnaji 6 o guya so tawi ko leyɗele ñamoje franc CFA ko 10 000 woni ujunnaji 2 CFA o ɓurata ɗon ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni so tawi a yiiɗi jokkodirde makko ko ɗiɗo numéro de mbatta numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro appel ko numéro WhatsApp kadi ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum Wave ko numéro Orange Money kadi mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi on numéro a lombi hen haalis maɗa walla so tawi ko carte ma crédit ujunere a waɗi hen waɗama listihara ha haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni
l'istikhar leydi Mauritanie ko ujunere ugoyo walla carte crédit ujunere so tawi noon ko wonɓe tawi leydi Sénégal walla ñamoɓe franc CFA ko 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy andino dendagal kile mum oɗo saaha mo tawi base makko to ne tekto Nouakchott lamoɗo ko leydi Mauritanie ɓoyata ɗon ɗo e balle seeɗa ceerno Djiby Sy ma arto base mum tawateɗo ɗo ka heyɗi ceerno Djiby Sy so tawi a noddi a heɓanimo accata noddata ko numéro 32 62 04 99 ko miñi ko wiyete ko ceerno Alassane Sy ko kamɓe gollotto ceerno Djiby Sy ko labdoriɗo ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe gorko mo melga wuro jinneji ko jaadindo ɓalawal e danawal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirolla wonduɓe kiste fibrome dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe guloje sukaɓe rewɓe yanoɓe barogal e kala saaha eɓe seeɗineji mbahlide koye mum kala sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo balɗe tati on ɓurata ɗon taw wi alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo tawe oɗo saaha to Nouakchott hakkuɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 waɗɗani garage citernaji ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji so yiiɗi jokkodirde makko to leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji tawi ko yiiɓe jokkude makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France o jogui mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne jogui base mum to Dakar en tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to lappol polol dande maayo Mauritanie Sénégal kala to Dagana Mauritanie ha to Dagana ha to Ross Sénégal kala Ross Mauritanie kala jiɗɗo jokkodirde e makko jokkodirta koye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɓe oɗo saaha joni toon to Dagana numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 so tawi a jokkodiri e makko kala ko fati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe keeceje musoje ɓalli musoji e leɗɗe gorago kala so tawi a jokkodiri e makko ma heeɓa hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkorde nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78
860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗum Ettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alerte capanɗe tati lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗe ɗe gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie noon yehino sumgoji mum hoorejo leydi aseta hanki nogas jeenayyi lewru juin 2024 hono joguiɗo konngol catala seni woni commission électorale nationale indépendante hono biyeteɗo Mohamed Taqiyullah o holliri tigui hanki kay ko addi kay ko bureau ɗi de vote kiki kadi bureau ɗi ne bureau de vote ɗi ino udda kikiɗe kirɗoɗo holliri tawa kay taux de participation wonande kay yaltuɓe wotoyde e nder temedere kala hen capanɗe joyo jalti wotoyde o holliri noon seni ina seni tigui ne welti no fewi no sumgoji ɗi jaari ni saabu kay ɓe kolliri sumgoji ɗi ndewi lawol no fewi waɗani caɗele haydara ɓe kolliri bureau ji ɗi udditi kay ka waktu mo fonno udditede hay nokku goto ala to ɓe nani wonde ɓe keeɓi caɗele uddidagol bureau ji ɗi kala udditi kono foti udditirede guila bureau ji ɗi uddi noon woni tigui fuɗɗi fulimore tawa ko limore ko fati ko mbiyata dépouille ƴewde kay holko woni e nder kesuji he kala saaha noon guilay PV ji ene ciife résultat ji tigui guilay rapport aji ne ciife PV ji ine nulde e nde yetti noon haaɓe keeɓi 30% résultat ji bureau ji taw ko bureau ji vote ko fuɗɗi yaltinede ɓe koli guila nden kay wonde ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani candidat landa elin saf taw ko ƴamtannoɗo deuxiéme mandat kañum heeɓi polgu kay walla kañum heedi yesso guila kay nde sumgoji ɗi fodde 30% fuɗɗi yaltidde ko kanko heedi yesso kay saabu o heeɓino nden 52,12% e gan sanga rewe makko ko biyeteɗo ko Birane da Abeydi on heeɓi 24,5% rewi hen ko biyeteɗo Hammadi on heeɓi ko 13,2%. maître Idi rewi hen on heeɓi ko 4,3%. Soumare heeɓi ko 2,5%. Bokara Ba kañum heeɓi ko 2,4%. ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Birane da Wula Abeydi ko goto e mbiriji kokkoli ɗaftitirannoɓe ko fati e gardigo gadi fati kay e sumgoji gardigo leydi ndi o wi tigui wonde sumgoji badɗi hanki aseta hanki ɗi holliri tigui wonde Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo gendi Mauritanie ƴamtannoɗo deuxiéme mandat o holliri wonde tigui koko fiya ha ɗiggi saabu kay o holliri wonde kay yimɓe jalti e keewal kolliri tigui wonde jadane makko mbawi tigui votande ko kanko heedi yesso o holliri noon wonde kay e oɗo saaha catala senigal woni commission électorale nationale indépendante woni tigui koye wadde coup d'état électoral woni tigui koye waylude résultat ji gam rokkude Mohamed Cheikh Al Ghazouani polgu o haali ɗum noon koye kay wonno conférence makko de presse o waɗi hanki jamma sanga minuit o holliri kadi so tawi kay deuxiéme tour woodi yahede nder leydi he omo wiya seni noon hey jala mumen e wiide kay wonde o wiya ɗumen hey jala mumen ko fati e fraude kay woni guykaji e ɗiɗon sumgoji so tawi kay deuxiéme tour wawi yehede résultat ji seni noon fuɗɗi hollirde mbiɗen ko Ghazouani kañum heedi yesso Birane kañum ari deuxiéme ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani jarni o yetti dendagal équipe
makko taw ko équipe makko de campagne équipe makko électoral kala kamɓe kala noon ko kamɓe kirdi jamma hanki o ha salatu era sabu ɓe ceeti ko 4h30 du matin ko nden ɓe ceeti o jarni kadi équipe makko des opérations électorales o erima noon dendagal équipe aji ɗi kala e dendagal yaadiɓe makko kala hande hay goto wasat tigui sarde walla yaltinde résultat ji hollirde tigui wonde ko kanko gagni walla ko kiko gagni inde wonno kay o holliri hay goto e leydi he ala ndimago hollirde résultat ji kay wiide ko kaari gagni so wona tawa kay ko seni yaltini ɗiɗon résultat ji ko seni tan woni commission électorale nationale indépendante kamɓe tan jogui ndimago wawde hollirde résultat ji e wiide holla gagniɗo ha joni ko leydi sénégal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen porte parole woni joguiɗo ceedi konngol seni ono Mohamed Taqiyullah o holliri ko ɓoyani ko wonde kay e oɗo saaha joni kikiɗe holliri tigui wonde kay bureau ji de vote ko fuɗɗi limede kay ɓuuri capanɗe jeetati e ɗiɗi % plus de 82% bureau ji fuɗɗima kay andede ko woni e muɗum ɓe keeɓi résultat ji mumen o holliri noon ɓoyata kay ɗo e waktuji seeɗa maɓe dokkir kay résultat ji tawa ko provisoire ɓe kaala kay holno résultat ji ɗi jaari ɗum noon ko ɗo e waktuji seeɗa ɓe kolliri noon Mauritanie ine jogui fonctionnalité woni application tawa kadi ko may seni mbatta so tawi a waɗi may seni on may seni taw furni ɗum ko seni sa waɗi ɗum kay ma hay soko banggue téléphone maɗa walla ordinateur maɗa ma waw hebde kay dendagal PV ji ko fate bureau ji de vote e nder leydi he kala mbawa andude holto résultat ji ɗi jaari tawa kadi ko PV ji sifaɗi tawa ko président commission ene siifi ɗum hano hannirta ni moni kala ene wawi jogade oɗon application hay e nder cindirguel mum woni e nder téléphone muɗum sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Mauritanie koto jehna to nokku biteɗo Kamfuntina teskama wargoji jamma ine jokki toon wadde kala saaha tawa kadi ɗin wargoji ɓe kewi jofade ko rewɓe aljuma ɓenni ɗo ko debbo goto wara toon to leegal bitegal Nafakunda to toon to Kamfuntina o waɗa noon o idi noon ko waɗede agressé e nder suudu makko ko nder agression he noon heno wasi fittandu makko yesso sukaɓe makko ɗiɗo noon ɗiɗo kay lebbi cakkitiɗi e kala saaha rewɓe ina teske tigui ene mbaɗe e nder on ndeɗon falde joni noon ko comité de veille woni tigui sagataɓe yerlitiɓe rende kay wuuro ngo tawa kadi ene wondi e tawa ene wondi tigui e ballodiral gendarmerie kañumen tigui mbalata rende wuuro ngo beele gueɗe kamtorinde mbaɗi ni ene tigui natta ha laaɓa walla usto e nder diwan koto leydi Sénégal ha joni keddoɗen aleda hande kikiɗi woni tigui e oɗo saaha mo kalaten ko combat taw ko combat lamba combat mawɗo no fewi tijja e to Dakar ko biyeteɗo Ama Baldé kañum kañum tigui fomnodirta e biteɗo Gris Bordeaux tawi kadi ko sippiro wondugo e gobɓe hakkude Samba Liɓe Daro e Samba Liɓe Take hakkude Samba Liɓe Daro e Samba Liɓe Take ɓe cippirta noon ko toon to arena de Dakar ɗiɗo kala noon mone mabɓe kala lambaji mum sakkitiɗi kay ko defetaji kemno e oɗo saaha mone mabɓe kala ene yiiɓi hebde victoire ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen jeen ha toon to Bignoma accident musso waɗi aseta hanki nogas jeenayyi lewru juin 2024 e dow lawol national numéro 4 waɗi noon neɗɗo goto basɗo hen fittade mum ɗiɗo woɗɓe kadi mbarmi hen barmande musde no fewi accident o noon waɗi ko to wuuro witego Kolomba waɗɗani wuuro witego Tebi e nder commune mo Ñamona département mo Bignoma mayɗo o noon Allah accident o musde teskama tigui ma sapeur pompier en nodda kay kañumen mbawi sortude gosuki e less laalade otoji ɗiɗi noon kañumen pelbodiri e sofereɓe ɗiɗo barmuɓe noon tawi hen chauffeur hen auto goto auto keddiɗo noon chauffeur mum koko fortillaji ene doguini ronki yiite ronka yiitede enquête noon udditama hen gendarmerie udditi hen enquête mum beele anda holko saabi accident o beele kadi eɓe mbawa yitude oɗon chauffeur dogɗo ha joni ko leydi Sénégal kedere hono mbiruɗen gardidi kabaruji men baccalauréat kawguel ngel leydi Sénégal fuɗɗima yaltude kay lycée d'excellence Seydina Limamoullahi to Guédiawaye waɗino hewno wadde e kala saaha so bawde kay jogade garɗude kay teskede ko fati kawguel baccalauréat e fannu série technique woni tikki ko mbiyata STG hikkane série o série ji ɗi hono STG e nder 2000 e capanɗe nayyi e ɗiɗi candidat naftidirnoɓe guelɗo kawguel e nder ɓen kay
hay sinno hen jeegomo teskama mbawi ndiyaka garani woni absent halani kay ɓe ɓafti ɓe keeɓi tigui admiji kewɗi no feewi saabu kay ɓe keeɓi temedere e jeeyo taw ko admis d'office ɓen kay ko admuɓe keeɓi kawguel mumen e nder ɓen hen goto heeɓi mention très bien tato keeɓi mention bien no gas ɗiɗo keeɓi mention assez bien eɓe jogui kadi capanɗe jeeɗiɗo e jeenayyi o neɗɗo woni 79 ɓen ko admissible woni tigui wattoɓe guel ɗon kawguel koye on fannu baccalauréat keɗoɗen ha joni baccalauréat e hikka e nder leydi Sénégal élève ɓurɗo ganduɗo ɓurɗo hewde toɓɓe kay biteɗo ɓurɗo forde o heeɓi tigui ko 19,33 sur 20 woni e nder toɓɓe nogas ƴewteɗe ɗe o heeɓi hen sappo e jeenayyi piccal capantati e tati omo wiye Serigne Cheikhouna Afia Mbacké ko kanko woni premier e nder jokli leydi Sénégal kala ko noon o jangganno no ko e nder jokli leydi Sénégal kala e oɗo baccalauréat mo 2024 o janggat noon koto institut Al Azhar de Ndam toon to Touba habrude on kadi wonde hono Aisha Tamba ko joom suudu Sadio Mané ne ko fugu koyngel naajo international sénégalais ko joom suudu makko hono Aisha Tamba desanoɗo ko ɓoyani kañumne heeɓi guel ɗo kawguel baccalauréat taw heeɓi ko mention passable ene wayno tan kanko Aisha Tamba o heeɓi bakuji ɗiɗi saabu kay ko ɓoyani o resano ɗum ko baccalauréat e guel ɗo kawguel ngel o heeɓi joni kadi ha joni habruji men demgal Pulaar so numima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena colonel Assimi Goïta horje transition laamu leydi Mali o joddima en audience to bureau ji makko to palais présidentiel Koulouba e jagorde kalfinade ko fate économie e leyɗe taw ko renduɓe ɗe ɗo fedde witede AES woni alliance des états du Sahel woni Mali Burkina Faso e Niger audience o noon ko aljuma nogas jeetati juin 2024 ɓe mbanno koye ministre uji noon halfinaɓe ko fate communication et économie numérique o joddi ko wayno kaya e koye mbadi noon deuxiéme semaine numérique jagorɗe ɗe ɓe jooɗi koɓe ɗeɗo jagorɗo woni ɓe o joddi hono biteɗo Mohamed Raliou on ko ministre de communication des postes et de l'économie numérique de leydi Niger wondude docteur Aminata Zerbo Saban on ko ministre de transition digitale des postes et télécommunication mo leydi Burkina Faso wondude e jagorgal mabɓe kalfinade on fannu taw ko nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen to Sikasso en kaalino jillu colonel Assimi Goïta transition leydi Mali wanno toon to Sikasso yano noon ko guila ñande nogas e ɗiɗi lewru juin 2024 ko jillu gollal noon taw kadi o yeehi toon wadde tigui o waɗi toon lancement ko fati tigui e immigration nokku gueɗe kewɗe no fewi taw ko des infrastructures e nder hen noon hollirama tigui o waɗi toon pojuɗini toon tufere arwanide ko fate mahgol oɗo tigui oɗo université taw ko université polyvalente mo Sikasso o hollirama noon o waɗi toon tigui lancement kadi plan national de riposte à la sécurité alimentaire et à la malnutrition ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen sagataɓe tato bandiji molanteɓe Allah mbiyama teɓa to Bamako ko commissariat de ko dadiɓe noon ɓe commissariat de police mo Niamakoro teeɓiɓe nanga noon ko guila ñande nogas joyi lewru juin gonɗen du ko dadiɓe noon police bi wonde taw kadi ko yimɓe less jimani commissaire principal Boubacar Doumbia kañumen nanguiɓe ɓe nanguira noon ko vol armé woni tigui wadde guykaji janguji mumen guyka e kala saaha tawa ko eɓe joguiti pétalaji mabɓe e labɓe mabɓe yimɓe hewɓe noon portino plainte wonde kay kala saaha ne mbaɗe agressé ne mbaɗe janguji ko ɗina plainte uji noon addi kay ha lusgoji uddita hen ɓe mbiya tebba ɓe tawrama kadi pistolet ji 4 wondude kuure mumen e motoji 3 ɗi hinde Jakarta ha joni habruji men demgal Pulaar sennomima to leydi Mali koto leydi Nigéria paɗena wuuro witengo Gowaza ko wuuro tawatengo to funnague leydi Nigéria ko janguji 3 mbaɗi toon mi waɗi noon yimɓe sappo e jeetato wasɓe hen pittali mumen e barmuɓe hewɓe ɗum waɗi ko aseta hanki o ko janguji noon muusi no fewi taw ko janguji wari watto mbaɗi toon to wuuro witengo Gowaza ene tawe e nder état mo Borno fettande arwanide nde noon waɗi tigui koye nder mariage koye saaha kay welnere ko fate mariage woni dewgal ko ɗon tigui wat boniji fettini bombo muɗum waɗi yimɓe mayɓe hewɓe no fewi e saaha kadi mayɓe ɓe ƴetta tigui ene mbiroye ko ɗen kadi goɗɗo fettini fettande muɗum tawa kadi ko jangu kamikaze woni waɗi watto e saaha kaya wirde ɓen kadi hewɓe mbasi hen pittali men fettande tataɓe walla jangu tataɓe
ngu noon taw kadi kañumni ko wari watto ngun waɗi ko sara hôpital général wuro ngo ambulance uji nayyi noon teskama mbawi tigui rondade ɓoftude ɗon dendagal gañiɓe kala nawde ɗumen toon to cuuɗi cafriɗi taw ko hôpital nawi ɗumen tigui to hôpital Maiduguri capital régional diwan o ha joni habruji men ɗemgal pulara kedde nder dangre afrique ha joni to leydi Maroc le royaume du Maroc ne tawe sunare mawde no fewi guila aseta hankino gasi jeenayyi e lewru juin 2024 jaltugol aduna gonnoɗo princesse Lalla Latifa noon ko joom suudu roi Hassan de ko kanko kadi woni nene mum kanko woni nene mum roi Mohammed VI on ko kananke leydi Maroc e oɗo saaha joni kanko noon ko kanko Lalla Latifa noon ko kañuma jibinono ko guila 1946 to nokku biteɗo Kenifra aseta hankino gas jeenayyi o hooti e joomi ko nene mum noon Mohammed VI miɗen roi de Maroc kanko kadi woni nene mum Lalla Miriam wondude Lalla Asma e Lalla Hasna ɓeɗo tato kala ko sukaɓe makko rewɓe e goɗɗo gorko ne wiye Prince Moulay Rachid ko kanko jibini ɓeɗo kala wirwirde makko noon namda tigui waɗi tigui koye suturu o hewani dille hewani guirigara tawi kadi o wira koto nokku toɓe mbiyata Dar al Makhzena to mausolée toɓe mbiyata May El Hassana ko ɗon tigui woni to o wira o jeeya noon koye tribu witeɓe berbera de Zayyana baba makko o wiyeteno ko Hassana wul Mouha ko joom ngaalu dowlude no fewi gandanoɗo tigui e nder ndeɗon falde habruji men ɗemgal pular habruji men joolam jaɓeri ala no mbatten sowona jabɓuɗen musidɗo men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Saran Dogo Alassane Oumar Mbodja a salminama. en calmitima Ghali Abouba en calminima dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e ñalawma hande o ko fate e dongre Afrique puɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire kamɓe de ɓe keeɓi fodde kay temedere capantati e goho ujunere e temedere 12 taw ko ñakko ngam riwtude lafri taw ko nodditeɗo jontinoje taw ko paludisme ko kamɓe mbatti kayde leydi jeeɓiri e duude Afrique hebde oɗo ñakko ɗum noon ɓe goni noon koye haɓade mate kay maɓe kaɓe e oɗo rafi tampinɗo windere Guinée Conakry kamɓe de bawnugol kadi ko sukaɓe wonnoɓe e heblo e fédération to Conakry addi dey toon caɗele no fewi mo cankare noon colonel Sadiba Coulibaly menoɗo wonde tawkata ko ancien tawkata ko chef état major mabɓe mo armé cankiɗo toon ɓe mbi de ko wiya ko arrêt cardiaque ko ma walla ni taw kadi ko wiyete traumatisme psychologique ɓe mbi ɗum ɗo foof wona ko aɓe gonɗini ɗum nde tawno wonde e galle makko ɓe garino toon ɓe pelli toon piyanɗe ngam wawde kay arde nanggudan ko noon ɓe tawani oɗon saaha e nder galle makko waɗi noon e galle o foof wonti gudde périllaji e kala e nder ha e galle o ni foof ala foof gueɗe kamtorɗeɗe ɗeɓe mbaɗani hen ɗum noon so wiyama wonde ko ɗum ɗo heftimo ɗum noon galle o wi wonde kañum ɓesgu ngu ko gowɗinani hani e ɓen jagganɓe makko taw kadi ko avocat ji makko gowɗinani e kaɗo haala nde tawno ɓesgu makko e oɗo saaha ene wonde e kulhuli mawɗi no fewi toon to Togo kamɓe de ɓe mbawi kamɓene wiide wonde e caggal kay hajjiyankoɓe ɓe ɓe garti to Arabie Saoudite kamɓene mami ƴettu kono peeje e gam ƴewde wadde holkiso so tawi ɓen gardani e rafi nodduteɗo hono corona koye ɗum woni darde mabɓe kamɓene mantinde gam nde tawno wonde ko mayi toon ko ene heewi no fewi fodde ujunere e temedde tato neɗɗo ko toon tigui mbawi kadi ruttade e joomum en ɗum noon ko darde mabɓe ɓe mbi mantintu e ngal ɗo gueɗal nde tawno wonde ko cellal woni afongalu Kenya ONG Human Rights Watch kamɓe de ɓe mbaƴini wonde kono bilan toon eɓen ruttiɓe e jomumen toon saga kay nde mbatton o manifeste ngaji ndi ɗum noon wonno ko talatare 25 lewru korse ujunaji ɗiɗi 24 ɗum noon ene wayno hen eɓen sankiɓe toon ma gon capanɗe tato ene canki toon ɓe mbi hen 23 noon e ɓen ko tiraɓe taw ko bar réel tigui pella taw ko felli ɗum ko police o felli ɗumen toon ene wayno toon to RDC Congo ɗum de ko ɓuri yimɓe nogas mbarama toon to utu
toon to ututu kote ko ɗum noon ko caggal nde jannguji mbaɗi jannguji ɗiɗi mbaɗi toon ñande alkamisare ɓennuɗo nde ono gardiɗo jagonɗe maɓɓe ɗo hono Judith Suminwa Tuluka kanko de o wawi kay wiide wonde e kala maslaha fonnode wonde e leydi RDC Congo e wonande e Rwanda e oɗo saaha de ɓe mbawa koɓe yewɓi ɗum nde tawno wonde aɓe tuumi tigui rigui ndiɗo leydi Rwanda nde janggani en rebelle en noddudeɓe 23 yo jani e leydi mabɓe ɗum noon wona kay ko aɓe mbawa kay jabde e o saaha joni maslaha Ghali Abouba ko ɗum ɗo dey tunguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alsane Oumar Mbodj gorko mo sar dogo ngam weltare Ayawo TV. gonkay mini ande keɗotomi ko jahayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade yo heɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa takkusana yoni ha to galle ceerno Amadou Isaga Kebe toon to Mbotto ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Sy to Diawaldi Mango e ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeri koto leydi Russie puddorten laamu leydi Russie ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti guure ɗiɗi walla ɓe keeɓi guure ɗiɗi taw ko guure Ukraine naɓe ɓe mbawi tettude ɗum e oɗo sahane tawe juuɗe koninkoɓe mabɓe ɗen guure en tawe to funnague leydi Ukraine ko aleda hande o noon ɓe ɓayini oɗon kabaru hen wuuro woto wiyete tigui ko exprimé wuuro wongo ngo ene wiye Novo Lekka Sandrivka ɓe ko noon kadi ministre mabɓe de la défense leydi Russie o holliri tigui aleda hande 30 lewru juin wonde kay ɓe liiɓi 36 drone ɗino dronaji noon koɗe leydi Ukraine aynino e nder région aynino e nder leydi mabɓe 36 drone ɗi kala ko jamma hanki o ɗi ayna e nder région ngaji 6 tawateɗi to funnague leydi Russie koto leydi Palestine paaɗena hono ministére de la santé Hamas o holliri tigui bila mabɓe cakkit kay tugui 7 lewru octobre faade ñalawma hande o ko fate kay wasɓe pittali men e kare haare hakkude guerre hakkude Hamas hakkude mum e Israël o holliri noon ñalawma hande o bila on yara e 37 ujunere fawi temedde 6 neɗɗo ko wasi hen pittali men e nder ɓen noon mayɓe hen 4 mayi tan koye nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi woni tuggi hanki jamma faade oɗo saaha joni ɓe kolliri hen ko fate bilan barmuɓe doggol ngol yettima 66 ujunere fawi temedde 9 neɗɗo ko woni barmuɓe hen tuggi ñande 7 lewru octobre faade ñalawma hande o guerre o ne jokki koto Philippine paaɗena dépôt taw ko dépôt matériel biteɗo pyrotechnique kañum tigui fetti e nder wuuro woto witego Zambunga waɗi tigui yimɓe joyo wasɓe hen pittali mumen hen goto noon e nder ɓen joyo mayɓe hen goto ko kurkoyel tukusel jarowel e duuɓi nayyi dépôt noon ko asata hanki o fetti o explosi noon galleji kay certine taw ko certine explosion wawi tigui yande e yoga e galleji takkiɗi ha saabi cuumu yimɓe nayyo wasɓe hen pittali men kamɓe nayoɓe kala ko gollotonoɓe e nder oɗon dépôt cukalel basguel hen fittali mum guel bamum gollotono koye nder oɗon dépôt musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi noon ko robino kedde Afrique ko musidɗo men sehil men Alsane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo kerkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.